Fi tigi tigi on sengo ka gouvernement to ya do wakansi mi anda non on wakansi donc on nonirin no i don andi dun don gonga ko innete ko mo golli ha no ha yi hani ka fouto seda e dun wana e galdo fuddi gouvernement ji buy fejjinodi bawo do i don andi hari du wada yai professeur Alpha Condé hari be jettay vacances seda don andi hay da to ngake haja binta no vala no yi aditade yewtere ne do yen wernude hobbe be ngon sen bodo ni da tanjini ara yono ngade ngumpiti ke dun don e haja binta telemaka o gouvernement ko ni yade wakansi ko do e wernude hobbe be mi on pite ke arfi mu ko on vacances don wanono koto enniri non jama on fop no hani jettugol congé sera be fawto non bay son yisi goddo golli e der hitande fo o fawtaaki sonjay mo ka hakille makko ma sonja mo ka bandu makko donc fi vacances on no haun no hari e awa no hari ko no falno inde donc haray be watta non hilasi be yeyi vacances na yogol wada fijindaruji be woni e yawgol be andita be accri ni leendi be andita be acci bibbe lagine ben e der suno molanango fondo do bibbe lagine ben no wela priji nyameteji din fop hino jawi pri nyameteji din fop hino sat hina maro hina basalle hankin kamakiti debbo go indilan wo hibe mari hande nu duma sadaka fi hajju yankobe mabbe wo saku goto basalle ko 700 000 francs be sodi namu dumbu ya saku goto saku goto basalle Allah akbar 700 000 francs namu jonnon basalle koko awete ga leedi men do si tawi saku goto basalle yeyama 700 000 francs be innita nyamite jidi nabe ka gada keri namu haray ko fi on onno prix jidi woni jawirande ni nyamite jidi namata nabe ka gada keri namu nyamite jidi ko be beddon prix jidi wona don di bona jama onno wela gouvernement hibe yaade vacances kono do hibe and yobe andu ko be woni yaado be accidi jama on e tampere wonade bibbe lagine benno wela bijini fof fusala e sottude do meugini ko transition wona ko transition wona ko bay fawol kambe Allah halfini lamgu bay ko kambe halfina yobe geru be tayde tamperde wonde do hari den tampi go kono wallahi be no beydade tun nani dumbu ya andu tun ko fodduno kon ko fodduno ko nyande 5 septembre taw himo andi halaji do halno don di bimbi den nyande ker nyande 6 septembre himo andi ko halno ko hada bibbe lagine benno e soke ah fodari di latata ko do Alpha Jong non mo bismillah ah kono woni re ara be ni o kambe kadi kono ko atti taw yawgol vacances mabbe o ma congé mabbe o kambe kadi be dartude taw wo be dartay kambe kadi be wada nay be évaluation o do ngandi mi anda ko dum men ah ministre be buy passay do non buy passata do ngandi wana ngal do fuddi o yatuma kadi be wadan no be évaluation dartugol satangol be mo kala golleji mudum de wala o gasi kono do ngandi ha hande di resultat ji hollaka ko gonga si tawi be satani be ko president on doa be hani jonnude kono be jonnimo e yi ali o nginali yo affiche di no baka affichirte ma breve ma examen ko nanta taymu kono non si o yi wano no nanirno den non si tawi e ministre jo hebi 2 de moyenne on do no doa no weltanede inna yo yahu kono hay hunde o wadali ko yo yuka gouvernement e ngal do kadi be ni be satanaybe be dartanaybe do kanyun kadi hiide humpaawa ko hondu yalto e taton si tay ko nugol tun no dartande be no satande be har hay hunde yoytaake baawo haji tay be dartali kon non bayma ara giyo ma wing no tawa e mabbe min ne kanka di yo dabbambe camera de surveillance on debbe wadde e surveillance e camera de surveillance ko watangol yi haa e ko non tigiro ni ara yado be yawde taw ko du woni be photo yo du woni be dartante kambe kadi golleji mabbe din wono Alpha jo makir ni ngal di wato makadi e du wadano do fi kala e haray kambe e ko be dartana kon e resultaji mabbe din be jonnano di haray ko lanno be jonni kono ko watangol yila hella dun non si tawi wobbe no ton be ala wadde golle ko be halfina no buyno ton haray be yo be tube ton bay wobbe ko haray no wodi be bandita ben non bay e ko benni ko refondation wona no gure tanyinade e hakkune mabbe si tawi wobbe ko kanno ton be ala wadde golleji ko be jonni be ko wato am tappe ka wordi don va jonga be jonni mi gaida o ton
ministre be buyno ton ko hala wi dubbe woni wadde mi down ko be kan ton hara be gollude wombe be gollude be acca be nombe ala be gollude titi wombe be na am baye ala gollude titi on joni accu men ga am men nawra manok go ma be itama feew be adda goddo go be wala e place ma kon fi titi on no golleji no yaara goddo wada ma non no nokkure o gollal don go tumo naba nokku go gollata ko hala ko hala baye bawdo e yino bawdo e permitation yi wada do ministre be go ko han joni resultat yal voilà direction générale docteur Bernard Gomu premier ministre imo inna joni awaka direction ji directeur be yo wada permutation awaka joni anka wonda don a hunna nali on posta do yara nokugo ko yajete na beda nokugo sitay no ngaye ya bonno yi buri ko bonno da da ko hare mi no buri tanginade on permutation sitay hawri woni on tigi gollali ka alfina don ko yo wayno ndi ko dirne few non ka ko yo dirne ko non woni den tanginin so tigi adama en del lore don ngare den tanginin mo tanginina mo gayna so tigi gayna ta beta on no be adda gayno ah o do wakansi de yare awa bundo go hedi dum tay non gonga ko alfa jo nginni ko awa evaluation o kambe wawata en andinde tigi tigi on ko honno ni honno ara non ministre jo sen tanginini hebudo de ma 350 o on no wayno ni remu on no wayno ni remu on goyo jippo ka gouvernement sine ka auto bubudum o ya e programme ma gasile ayo en fait yana tobere yahay ka duwan ka bure rabudude hobbe membe chenike imamu ben ibe werna ka gurido are wi ko sadi mabbe ko toli kono be yafoten taw seeda gaynto den de tobbe do si e nanganen tobere ko woni sena mabbe on kom e yahay ka duwan en nani do de balde ne bata fayda ko dum woni yoni jonte didi joni ordinateur jidi machine jidi ton murandum ala marsudi pellets ko yete informatique bay non dan di jalli faransion mais muta noki manki seda ara yi so wi tun informatique kon fanki don ono yo sibbe mon be yo karam famir ton no e walli to kala ko woni affaire douane ko yaltinte kapor ma ko gollete telen ton e tengo kala mungu e ka kiliam be ben ara tigi tigi on ala marsudi ala marsudi kono e der dum doa be wolude ben communiquement no jokka no kurandu ha urgence on wada fi yo hetto no kibe deji lew e mama do salli kono woniri ray en humpitike joni fayda ko woni fayda yeey joni on tere helaton ko woni alaaji ko be gollita kon ko te kon informatique ordinateur ordinateur ji din ko woni fogirde den ray den andi e buisi wadoni si e kaleede e sodo yton piji command hidin ko adata kon yobira e ko woni hella ka ka duwan ton fi yaltingol ko duwoni e marchandise jidin aray ko duwoni e nini ton e informatique kon ko duwoni dum no dari hella ton aray non wan holli don ni en katki am fi dalgo se wada jungo e kambe ardi be ton ko wala fi be jabata yewtugol e mo yawda landida o ko hono dum do woni mo ne yawlanduda e ardi don do sa yey ton goddum be jabata haynata aray ko transiteur jogo wawde yidde mum yewdude ngem mum holli a tigiti on ko no woni yare kambe ni transiteur be ben haray be sonji photo na seeda bayde ngandi kambe kadi ko golle mabbe den non e yare si himbe so do makitiji abdi ko kambe wata be wallude e jinda wawa yaltinde dun non kon stay joni abdi makiti e tawi container maduda on o wadi buri e ko dum woni yontere ka porton dida andi haray e ko yobata kon e ko doni beydo to woni haray dun non ko watangol yila e mum e mabbe ndara ko dum woni plan B handa watte madum be ndara no be wattira bayde andi haray ka porton konti mabbe woni ara ikadi de ngandi e poron ko jawle duude on nadde mu miliardi stay golle wadali ton inna ma ko affaire informatique e wobbe nyam fuddi inude wo wobbe nyanno inude wo be anda wo siona cyber attack wadi baydu fokkan no wodi de ngandi dum fokkan no wadde nini e no wodi wobbe go jodi be adem be tawta e pirate be no jodi no jangi han tawa falaka e yawde golla tawa ko golle labude be ya be luya do ko dum woni etats-unis be do ton be joddina alaaji onata be pirata system yimbe ben be wawa ko doni jettude jawle e no be jettir wo hara ko hore ko laaba dani dun non kadi no wada hara ko watango lila hella ton yobe ndaru tikti yonno be e addira hay ko ordinateur kesi go ma dum be ndarna be lawol go kenen hara yimbe ben ton ngaki ton bay siji e si woni continent di nebi ton e nyula ben e ko du woni aray e cogel limbe to si cogel limbe di keton si hewto kam kalumoji ayo jama on fam hara cogel
geldi kadi be to haray ko watangol yira haray ko do woniri yara be watta yila telen do normal faju non salli yewti buy ko wondi e jial no der ton kono salli acci kadi ko wondi e jial ah watane salli ni do de awa haray go duma ko ku fi duan lagine wonde ngalde jawle burde dudude don ko don natirta si tawi be ngala ordinateur ji moji ma do ordinateur ongini ordinateur ji no pani idi boni joni sidi boni ordinateur enen hara ko joma media do non joma media do de enen en hewta be few kono ordinateur ci boni do joni ko de nyande de directeur Kalilou Lare inata e ade chance ngodo kapor si tawi ordinateur bonay o ronke watede ma dum o ronke changede e der jonte didi haray pagay no der ton go dimun dum be inniago est ce haray wana cyber attaque bandiji jani attaque di dumadi ngaraka rezo ji tonde no wawi wonde ko do minni dum do no wondi e jial kono be yejjiti hunde wotere ton kadi ido ngandi si kalti nyama ma tonde be inna be creyay be inna ensandi wadi yite hubbiri dode ma dum masin jidi paniri do ko wonno e der ordinateur on kon fo boni mi andati do manti o yatuma dode aray wadi ni wadubi sapo joy ma nogay benno no kaydi jidin ka duan dode no sumi on nanno dum ka on andi dum ko mutingol kala no dabbitirte no cede hun awa do ka dum kadi sibe nyon e der jonte didi ordinateur jidi no boni tonde ala ka watte de pan informatique ba o winda wawla de e journaliste lol la ba investigateur ko honno jutri ba wi mi on dum do min on mi holaaki laaba enen ka men do si ordinateur boni ma dum si ala hum boni dode ko den nyande ko wattake ma bimbi den nyande ka duan national ko pan informatique min nali wadata kono wawata ne birden wawata wono no mi jettali nam haja bi ndaw non gadi gon tawru dum be nyami jawlde yobe ala jama mabbe ni fo no boni dinde wotere ka ko machine goto be mari fi duan lagi non ko pan informatique be Kapor fo kambe non onno kono ko do jofo kambe kapor fo ko machine goto be mai sibeni haray ande wana ordinateur goto haray andi ko chaîne ay ko mo no yaaji golle be wedi tori andi golle ko be watta ko e siga golle men onno digi nanda yaada mi bulbini lañe dum do jonte didi mimmi anda salisiona to woni gollude joni hibe jokki dum be na pan informatique enen kadi de wonde hide ngeba do pan informatique ara rezo no kali hay radio on bloka hay tele on bloka kono non enen ha hande Allah dandu en wadal do de jonte di voilà sinu do wata matal voilà dum ka dara regli enel len ala kalti wa duan baba duan national directeur national ka ko directeur general kambe national si be nyami kalti jidi yobe halan jama ma si tayno wodi ko be on en sudude bi kala ko e lamu kole wonde e transition refondation ko kan tawa e refondation ara ko refondation goni awa ga sina mo jabinta ara ko refondation mo colonel dumbu ya hali on hellato e gonum be wadde la ko duan namu gonno si refondation wadde la ko por ella ka duan ha ide wulu de nen to geli no satti dan do hare goni din di fitama si tawi dun no hewti no alla taw no hare hina muuf ma fa be jokke ellato hara ko haqiqa be woni hina on kambe wata innude ordinateur ji di be mardi hella ko duan don fop din do di pani dani be de wotere jonte didi dun don haray no metti sifade nani no day haray tigi o murandum en famali tele maka gouvernement yo be andi ngen ko labi ko woni communication fu sala wadde muradu jonte didi tawa haraka duan national men ga holora don ka kalfa jo wi kon ka jawle de woni wadde nata yalta don si tay dun don kalibe wawa jodade be fanki day dun don are ngandi ko nibbiti non der ko nibbiti non der ton ko dum min mi ngom fa mal dun do artande hobbe men be minani do wala nanen fi no mi anda don sen bugi torta yeso